bandiraɓe Senegal naɓe mbiɗa salmina on jango o ko nayi lewru avril hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayi duuɓi capanɗe jeegom e nayi ko leydi Senegal ina mawnina jeytare hoore muɗum mbiɗa duwono hen dendangal ɓesguji leydi Senegal wonɓe ɗo e nder leydi ndi ha e wonɓe ton to caggal leydi mbiɗa yetta on e darde moɗon fayodinde jiɗirɗon jam e nder leydi he ko hono nonne kadi e potal e nder leydi ndi oɗon gandi waylo waylo baɗɗo ɗo e nder leydi ndi ɗum koko yowiti sungoji hoorejo leydi ndi jawtuɗen ɗi oɗon gandi ene ɗeɓno fadde seeɗe kono noon Allah walli en ha en jittini ɗum e dow jam hande aduna o kuf nena yeeɓa en ko ɗum waɗi hamin jetta moni kala e mon ngal kawtal e ngal nanodiral ngal Allah waɗani en ko hono nonne kadi hitande hikka nde fete meɗen independance hawriti ko e lewru kork ko hono nonne kadi ene hawriti e musidɓe meɗen isayankoɓeɓe ene gayni kork mumen enenne kadi ni kork meɗen ina jogori gasde ɗo e balɗe daɓɓe e hitande hikka nde faaɗo faaɗo o ko ɗum waɗi hono no gadirunoɗen wadde e hitande kala ngam wadde défilé hitande hikka nde noon ɗum wawata laatade ko ɗum saabi ma en mbat ko wiyete ko levé des couleurs taw ɗum wonata ko ɗo e galle lamorgo ngo ɗum ɗon noon haɗata hamin kesɗirina hoolare amen e ɓen ɓe ganduɗa narinoma ha indi wawi hebde jeytare muɗum ha hande mbawɗen darade eɗen mawnina nden ɗon jeytare woni hen ɓe ganduɗen e ɓen ɓen ganda kamɓe foof en denti en jarnimaɓe hono nonne kadi eɗen jarno hen ɓe ɓe ganduɗa kadi min goni ancien combattant ji ɗi e darde mabɓe fayodinde nde ɓe darino e dendangal ɓen ɓe ganduɗa ɓe darima hen ha Senegal wawi jeyde hoore muɗum koye on tumuna mboɗa yetta ɓe ɓe ganduɗa Allah fawinoɓe ɗo e dow gardigu leydi ndi woni président Léopold Sédar Senghor président Abdou Diouf Ablaye Wade ha yetti président Macky Sall ngati goto e mabɓe foof gollima ɗo yete gollal payodingal nder leydi ndi ɗum ni ene jeeya e hande e leyɗele windere nde kala ene dokki Senegal gueɗal muɗum e dow hen tan ganni yimi mahade bandiraɓe Senegal naɓe so tawi noon wiyama fete independence miijoji meɗen ene dutto e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni koninkoɓe leydi ndi ɓen noddirteɓe les forces de défense et de sécurité mbiɗa hesɗitina hoolare ɗum fewde e mabɓe e nder leydi ndi dunde afrique ha ni e nokkuji goɗɗi e nder windere nde ko hono nonne kadi mbiɗa siftora hen ɓen ɓe ganduɗa ko soldateɓe darinoɓe taw ko ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe ganduɗa hande ɓe duttima e jomumiɓe mbiɗa ñaganoɓe nde gueno yurmotoɓe yaafoɓe miijam ruttima e ɓen ɓe ganduɗa joguiɓe hen gañanɗe ko wideɓe tan ma laamu leydi Sénégal jokku wallidde ɓesguji mabɓe hono hannirta ni hitande hikka nde noon titode nde woni tan ko ɓen joguiɓe ndenka kamɓe kisal leydi ndi holnoɓe mbaɗata ha jam wawa heddade e nder leydi he ɗum siftinaɗen tan to gummiɗen ɗo ɓoyani tan moni kala e mem ene foti ƴewtade hoore muɗum ƴewto e ko ganduɗa ko enen foof ndendi ɗum ƴewen beele hono pewdirɗen leydi meɗen mo haali haala koninkoɓe haala haala ɓesguji min nonirmi chef de supreme des armées hande potal kam beldal e nder leydi ndi foof Allah waɗi ɗum ko e dow juuɗam siftinde on tan ko leydi gotiri joguiɗen woni Sénégal mo ganduɗa fuɗɗaki e men kadi gasnata e men moni e men kala ene jogui hen hattan ngam wawde rende leydi ndi beele mbawen rende ndi ndenanenɓe sukaɓe meɗen e jogorɓe aroyde mbiɗo werti juuɗam fewde e dendangal ɓesguji ɗi woni fandaram ko wertude juuɗe wertande ɗum ɓesguji ɗi kala mi rendina dendangal ɓesguji ɗi foof nde gudditta ɓerɗe ɗe beele jam ina wawa duumade e nder leydi he e on saaha mbawen gollade leydi ndi e leydi ndi wawa yaltude e caɗele ɗe woni e oɗo saaha ko ɗum woni darde am saabu ɗum Sénégal foti tan ko wonde leydi potal mo ala heedi heeda mbiɗa ero ɓesguji ha tengti noon e sukaɓe ɓe wonde kay mi yiiɓe kadi mi yii caɗele ɗeɓe goni e wuurde ɗinɗon koyɗi ɗiɓe jogi ngam fewnude leydi ndi e fewnude koye mabɓe mamin daro hen ngam walludeɓe e wallude jinnaɓe mabɓe mami daro hen darde fayodinde kala ko yowiti e jangde kam e hebloji e kala ko ganduɗa ma waw hokkudeɓe golle mami wat feere e oɗo manda am oɗo ro hen mi daro hen darde fayodinde ɗum ɗon noon mami waɗ ɗum
ngam wadde feere haa sukaaɓe ɓee mbaawa dañde golle sukaaɓe ɓee mbaawa wallude koye mumen mballa jinnaaɓe mumen ɗum ɗon noon mbiɗa eeri heen ɓee ɓe ngannduɗaa ko kamɓe ngoni ɓe mbaawmi heen yahdude woni wiyeteeɓe secteur privé en ɓe ngannduɗaa e oɗoo sahaa jooni ko kamɓe njogii koppareeje ɗee kadi so tawii golle ngoodi ko kamɓe ngoni hokkirooɓe ɗen ɗoon golle ɗum ɗon noon waawaa laataade tawa secteur privé o dañaani sembe on ɗon sembe noon ko laamu ngu o waawi ɓe hokkude ɗum ɓesnguuji e leydi ndi ko ɓe jaambareeɓe kono noon haa ɓe tampi ko ɗum ɗon noon waɗi e ɗeeɗoo balɗe gaje kala ko potmi ƴettude ko yowitii e pelliti mami yewtiɗ ɗum denndaangal hoohooɓe tambiiɓe ko yowitii e faggudu nder leydi ndi e ɓeen ɓe ngannduɗaa kañumen ngoni secteur privé en haa teeŋti noon e ɓee ɓe ngannduɗaa kañumen ngoni julankooɓe e woɓɓe ɓe ngannduɗaa juuɗe mumen nani heen mami wat feere haa min ƴeewa hol peeje ɗe min mbaɗata nguura kaa ene waawa ussaade ɗo e nder leydi ndi caggal ɗum fof noon eɗen poti rentude e ko nawrata leydi ndi yeeso caggal duuɓi capanɗe jeegom e nayi yontii hankadi ndaroɗen ƴeewen holto njiɗɗen nawde leydi meeɗen Sénégal e holno njiɗɗen nawirde toon leydi meeɗen Sénégal sabu ɗum Sénégal ko leydi keddatoondi ene wona tiimtorgal e nder duunde Afrique ko yowitii e baŋnge laamu woni gouvernance e ko yowitii e no Sénégal hormorii haqqeeji bani aadama en hono noon ne kadi mamin ƴeew waylitaade ngonka institution ŋaaji ɗi won tan exemple momin njiɗi heen tottirde te min ɓoyi ɗum haalde miin ooɗoo kaaloowo caggal nde cuɓaami e dow ngardiingu leydi ndi mbaɗmi woondooram hankadi mi ƴettii pellital ngol lefol ngol njoginoomi wonde koolaaɗo kuɓal lannda pastef mo njoginoomi e ooɗoo ñalawma hannde mi ittii ɗum haa laaɓi ɗum ko ngam mi waawa wonde hooreejo leldiiɗo ajjunde ɗum ko ngam waawde ƴeewde holno mbaɗten haa mbaɗen jeewte ɗe ngannduɗaa ene deeƴña hakkillaaji dillooɓe e fannu dawrugol sabu ɗum kala ko yowitii e sumngooji eɗen poti ƴeewtaade ɗum peewniten ɗum en poti yettaade ɗo ngannduɗaa hankadi sumngooji potaani tan yowitaade e jaagorɗo kalfinaaɗo ndeenka e kisal leydi ndi la direction générale des élections goomu tambiingu kala ko yowitii e sumngooji ko ɗum en njiyi caɗeele dañaade heen e hitaande hikka ndee ko waɗi noon min njiɗi waylude Sénat min mbatta ɗum seni woni commission électorale nationale indépendante o wona commission mo ngannduɗaa o jiyata hoore makko kadi ma en ƴeew ko yowitii e ɗiɗoo lanndaaji dawrugol gonɗiɗoo e ndeer leydi ndi no ɗi mbayi heewde ƴeewen holno mbatten haa mbaawen ussundirde ɗi ko hono noon ne kadi mballen ɗinɗon lanndaaji dawrugol gonɗi e ngesa dawrugol ngol ɓe mbaawa daraade darnde faayodinde ko hono noon ne kadi ɓe mbaawa heɓdude ɓeen ɓe ngannduɗaa ko dillooɓe e fannu dawrugol e ndeer leydi ndi ko hono noon ne kadi min mbaawaɓe wallude ko yowitii e financement uji tawa kadi ɗinɗon financement uji ma yuurnite holto ɗi ngummato hamin njiɗi kadi tuɗi ɗo kala ko yowitii e jeddi mbaɗannooji ko yowitii e fichier électoral o gasa ɗo haa laaɓa ceer sabu ɗum en mbaawi tan kala sumngooji jontuɗi kala yimɓe ɓee ngartiroɗo en ne haalullaaji fichier électoral o ko ɗum saabi noon min njiɗi waɗde kala jogiiɗo carte muɗum d'identité a wontaa yii heen e caggal ngal ene winndaa heen ooɗo waawa woodde sabu ɗum so tawii neɗɗo o dañii kartal d'identité mum tan ene foti waawde woodde hamin nganndii kadi yewtude ko yowitii e ñaawooje ɗee ɗum ɗon noon hokkata min ɗum tan ko jooddaade e denndaangal dillooɓe e fannu ñaawooje e ndeer leydi ndi woni avocaaji ɗi kam e magistraaji ɗi haani e greffiyeeji ɗi e haralleeɓe woɗɓe ɓe ngannduɗaa geɗe mumen njowitii ko e fannu ñaawooje ɓeen amin njogii ɗaminaare so tawii min njewtidii e ɓeen min njewtitii kadi ɓesnguuji leydi ndi ɓe ngannduɗaa so tawii huunde yanii ko e dow maɓɓe yanata sabu ko kamɓe ngoni hatojinooɓe e laawol ngam ɓe mbaawa heɓde hakkeeji maɓɓe ɗum laatiima tan maa ñaawooje ɗee mbaawa feewniteede e ndeer leydi hee ɗum ɗo ko huunde tan e ko min njiɗi addude ko ngannduɗaa ɓesnguuji ɗi ene ɗiɗum e amen woni holno mbatten haa mbaawen fanndinde ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko enen njeyi ɗum woni ko wiyetee ko gouvernance vertueuse e kala ko neɗɗo o jogii fof mbele janngo e jam moni kala ko resndanoo ko ene waawa ko ndesnuɗo ɗam ko nii e nii mbaɗirmi ɗum ɗum kala ko yowitii e mbuuñaari ɗum kam mamin kaɓo ɗum ɗo ɓe kadi ma wona hare sattunde ɗo e ndeer leydi hee hono noon ne kadi e ɓee ɓe ngannduɗaa nan ɗo e ndeer leydi ndi ene liggoo
ko leydi ndi ene reeni be ene hokki be kala ko foti be hokkude be kambe ne kadi ne ko be potti do wadande leydi ko apportum wadde woni yob impot e kanyum e gede godde di ganda apportum yobde mabbe jobdum non kadi e jettudo ene goddum ene nawdum tonto ciagal leydi taw kadi no nawirte tonto ciagal leydi ni taw yaadani sardiyeji e leydi ndi non kadi hamin jidi wallide ben be ganduda kala do be tawi ko boni habbe kala dum ben non hamin ganni hokkude be sembe mamin beydo sembinde be kala do ganduda be tawi ko boni wala ko bonnat be mbawo dum wade denonce taw hay batte tawata be hen hamin jidi kadi labbitinde ben be ganduda ko kanyum men goni ettobe ko pareje jindi en mbasa wadde dum e inde mumen en mbal dum e inde wadbe mbele be mbawa dadde e den don ko pareje ben fuf hamin ganni yewtide mabbe mbele be mbawa fenyinde koy mabbe so tawi be pinyini koy mabbe lamugo o rewrata be hay batte kadi ko yewiti e din don rapportuji taw ko nokkuji gollordi gondi do e der leydi ndi be ganduda besnguji di ene cholli ene jidi andude holno din don nokkuji gollordi njogira leydi ndi yidde amen tan kala nde rapport yalti besnguji di ganda ko woni e won don rapport e dum do ko ganda ko Allah walani en dum woni ko wete ko de ressources naturelles ko wayno petrol kam e gaz kadi ko adi dum jigino kange eden jigino zircon eden jigino goddum e goddum lamungu ma yurnitu dum ngam jewde mbele no tottirani ine feewi mbele kadi ben totabe be totti ko be ponno ko tottude fof dum non ko auditaji di ganda mi baddum mi badiran dum non pour udide fitina wonande din don societeji ala mi badir dum tan gam jewde mbele entre mo leydi poti yo hebde heno hebi dum ha timmi ben be ganduda idin gollide e mudum taw ko wonbe tonto ciagal leydi ni be ganduda be boyi do arde e der leydi he wala ni ben yidbe arde do e der leydi di yo be gandu Senegal ko hande buri udde de dame mudum Senegal ko hande ni buri darade mi wiyani matan do e der leydi Senegal hani e der dunde Afrique e der kautal leydele CEDEAO kam e kautal leydele UMOA mbele jam ina wawa dumade sabu dum kala mo wi Senegal wi Cheikh Anta Diop mo wi Senegal wi Leopold Sédar Senghor mo ganduda boyi gollade ngam leydele Afrique den dum don non mamin daro hen namin potini darrade hen e numin gondirini min bawa hen darrade dirabe Senegal nabe eden poti andude cedele meden ko enen tan bawi dum safrande ko e meden di goto arata ngam safrande en cedele meden ganduda ko enen bawi dum safrande ko e meden dum ko ganduda en bawa dum fewnande ko e meden sabu dum en boyi fadde e leydede ciagal leydi poti hen darade darnde fayodinde mbele kala ko cohluden taw eden kebudum do inder leydi he ko dum sabi kala ko foti wadede e ndemaka ngayna haka kam e awongo mamin daro hen numin potino darade mbele Senegal kala ko sohli e on don fannu wasa jewoyde dum ciagal leydi ko yewiti e administration public o eden poti yurnitade golle mudum mbele mbawenen hebde hen jencudi indi ganduda artata ko besnguji di taw kadi din don jencudi ma wonan gartam besnguji di ko dum sabi e lamam ngu ganni yimi darnude ngu kala yewiti boggi karalle kesi di woni ko wete ko digitalisation amin mbadi hen koppareje jonde mbele dum don hankadin ene wonana ngartam besnguji di be mbasa ummade e nokkuji ngam yaade nokkuji goddudi ngam hebde yoga e document uji dum don kadi ma beedo labbinde golle de kala ko neddo woni e wadde o anda kam ko wadata ko yimbe fof nene jiedum ko nonne kadi min ganni waddidum kala ko yewiti e nyamanteri ndi wadi nane mi wino alay sago yimbe ndutto ko yewiti e ndemaka ngaynaka ka kam e awongo de yimbe natta addoyde ciagal leydi witi e koppareje de ganduda lamugo ene yaltina e jifu mudum ene wallita dum be ganduda kanyum goni remobe be peje amen ha dum wawa yettade e ben don remobe be hankadi dum natta da rewde e juude be ganduda be gona remobe be gona producteur en rabbe leydi Senegal so tawi tan en garti e nyalawma fet woni jeytare hore mudum ko fetoni walande enen fof ko non kadi eden poti darade ngam yewtade
Holto ndewaten ha Senegal hande do yettido e hol peje de mbalten ha mbawen nje Senegal jango e jam wona Senegal urdo ngardude e Senegal mo jogi deno don non tawata ko eden dari enen fuf mbasen jogade hen kulhuli mballondiren jungo e jungo walabo e walabo ngam wallide besnguji di nguji di njidiri Senegal wayani mbele Senegal ina wayanon moni e men kala liggo jam mbele jam e wawa dumade e leydi he ndirabe Senegal nabe ko jam noddi den ko jam njidi den fof way hebade ko e jam yettoon mbiide jarno on jaram on jaram.